dani golko min kawni kolɗa kadi daɗo kolɗa kadi kumbati o libar o woni farɗaɗo o ɓuuri yemin no saaru sallaru sabe ɗenɗeɗi tawi musa so bulle kerejo o wi ko kotoji makko ɗi ɓurama kumba e igey zakam ɗe e meliya balɗe e kajjatu seydi e salimatu balɗe o wi ɓennaɓe ɗiɗo kilotaji huda ko kalten ni ala so dayre ɓuri bonde si wona makko ko ɓandu ɗonni mo fanani dina o mankani duuɓi capanɗe jeego cukalel deyngel kodi so sa daña hay sikoto dewgal debbo ala fulan gorko mala fula mal faɗan ene mara fulan ɓiɗɗo mum ene mara fulan tana mum ene mara fulan jadira mum kono jina a gorko mawɗo ɓandu ƴoñu ala ko joɗitiɗa yaade koppi caɗɗe si wona cukalel deyngel kodi so sa dañal ngel e jamtima ɗum fiɗoya ha higal ko yiyamma tan ɓerde mum ɗe tagano ko kankuranji yiini andu gorko mo a faalaka ta ko debbo añi ɗo gorko mo faalaka on ɗi horima tedfade ɗigal kañum tama humminade ganguran ko a yiyam to ɓerde ma nde saƴari ma koye hakkude galleji fawroton ni ɗi joɓama allah de ɓarɓata min aga fuloo ngel hulimata raɓɓin ɗum balɗe ngel hulimata wattan ɗum ɗumɗuuɗi ngel hulimata wattan ɗum kiiɓogal ɗeƴƴinoya ɗum ɗo balɗe yimɓeyama ehe ba koɗi mi yiɗima a gorko mawɗo ɓandu ɗum a waña waare hoore ma nde soɗi daneji ɗi ɓuri ɓaleji ɗum ngel wiyama ehe ba koɗi mi yiɗima ɓernde ma ɗuuɗi fuɗe ɓange kaɗiyano ɗi sottaɗe mum arkaji kaɓa kaɓaɗi ɗo waɗaɗoyam nayeje taw ko ɗum ɗon jaltina temeɗɗe jeego gottaji cukalel ɗumɗa sende juuɗe e dañare aɗo lamɗo gol hono no mbatten ngel wiyama heɗɗe gorko mo hersanaɗo ko mawɗo mo hersanaɗo fawingol konngol e haalat e jaabuye debbo kalɗa debbo ha wima min ko a baaha ha hersana ɗaɓɓaɗo fawade ñande fof ƴantiɗa debbo ha wima min ko a baaha yedde sortu kongo ha inna soodo saɗu nde rewɗo ya inde mani la ngala kay fal ɗi ɗaɓɓa ko fari hen ngel wiyama ko min gewtani kono mi dewti bottari en mbiyam mi aranma ɗo lam fuɗɗa ngel lamdade hoɗa wawta kam tawde sege ene gesa gaari a gorko mawɗo ɓandu ngel wiyama miɗo andi ɗo nderani wiya ɗum awa hankini heeɗima yeeso a gorko mawɗo ɓandu ƴoñƴu jahowo e huuɗo maw koɗe huliwatano ya on hakkere goɗɗi aɗo yuɗuma yaade ɗo yendu laamu mi e sottuni ni aɗa wayno saabini buluɗa aɗo ɓenna daroo ko yariɓe soyne to ngalamal ngal wirnora waaɓe mako waɗo o mala fof kaɗili hakkude mum e bafe ɗo en ɗamino ko ɗemɗe on sikka nde yitaniɗi ƴeeroɗi ƴama a hulani wota gadata wittuma to na haqqila a hulani wota soore sottuma toon ha ganuɗa hoƴƴudumani aɗo ƴeero aɗo ƴema kiki jakkiɗo ɓuri bonde wandi ngala daroɗa toon ha salli saɗa himɓe hiɗumako gila cukalel de arani hanoɓe
mottiɗoɗa ko haaɗi ko koñ andu aɗani gogo a haagere ni ga ko tikma yakkiɗo andu ŋaɓali ko kaƴen tati ŋaɓali ñalñali e ŋaɓali basal e ŋaɓali haaji jakkiɗo gandoyaga faare ema hoɗude e geltugalel ɓeɗe hakkude galleji ngel yiyama tan e ganamaɗa yamuɗo andude an kala mboɓa arde ngeynade no sokkande bonɗoy ni jiya mbimi lammude e mbimi hanko hono mbaɗaniɗam ngel wiyama wona andu gaƴal hoko fulɓe mbi ko gaƴal ko gorko mumen mo ganduɗa ko tappatiɗalde toñca toña yabudago ɓeɗo ɓe mbi ko gaƴal watti cohli o naɗi o jimɓe mum ɗo caani gokkuɗo bottare woni wonnino farande jani fara mawɗo a hoyni mawɗo saabu o ma jaral mawɗo a herti mangu maɗum saabu o ma jaral mawɗo a herti geltugalel nde saabu o ma jaral dokkuɗo gaɗane fala en Di wala yung pula sa
Senenda moydani anandani e fulla hay suba fulla senenda moƴƴani anandani e fulla hay suba fulla senenda yurmotako anandani e fulla hay suba fulla senenda jingata anandani e fulla hay suba fulla senenda wona surrowo anandani e fulla hay suba fulla aliwan ɗo ko jamanu saban dow koppi wala waɗi ɗon saban dow koppi ko saban gamiroñ mbaal andunoɓe gantaɗiɓe ñifa lambo yaari lambo o ñifama ko kundol sabaji ɗum so hawri a sabima ndi jurfidano haɗo belela tuma kuñoy jangin sabi a ñalemaɗe muɗɗa gaadi lambo debbo kamo fiɗe omasi joni a yiya cukalel goyngel duuɓi jeenayi ɗi suttirede no mbumo tumbuɗuɗi ga ɓe fawino sago cukalel goyel sowi ɗo kewgel ɗumgel ƴoƴani hay ko redaw kamɓeret seesaɗa he kaaki ɗiha ñittade sowi mammaɗo am ngel cukalel goyel seesaɗa he kaaki ɗiha ñittade wone ngel ƴittota ko ñitte ɓalɗe andu ñitte ɓalɗe e ngoɗi wona hunde tan ɓalɗata ma hinere ɓalɗat heɗo wiite ñitte ɓalɗe ko si joƴƴini hinere nde ko saami ɗo wo ko ɗum koɗi wutta hinere nde ɗi joppoyoto sa kecel nde wawani reɗum laa ko noga waɗi ngela ko laa ko temedere luumo waɗi ngela ko laa ko temedere ɗiɗi luumo waɗi ngela ko laa ko paɗɗo diwan luumo waɗi ngela ko laa ko korkoleyel luumo waɗi ngela ko laa ko saka luumo o waɗi ngela ko laa ko kalal maɓɓe luumo o waɗi ngela ko ngela sowima ɗo to jalɗo ɓaani nam
ayya damidi ngabbini men gite ndiya doyel mawnintinogol ngol yiɗa ɓeeɗo mangala laara toon tan ay doge mawɗe doge ɗe allah mawnide e ɓeyɗitiraɗe naɗɗigol keesi wona gotum jiya kankala helta keetel ngel ha wuddere suttanede ɓalaɗe asaman e mayɓiɗi hoorema yo a laaraka
Njami bali kamise sa Njami ndorna musama Natol mi sare jaba Ngawdi mi kokole jaba Njami sopulde serno jaba Njami bayungu alfa Kodon lamdi mi samba famata Nambi mi achi mbabal kanu yafana Nini gamba jaman katu Kodon jina lamdi mi baba sala Siapa ini lo babam samba kanu banyak keterdaran Bingo mi wallahi kongari Hadindara dia tadi lagi. Dengan mudah forward ngari ma. Kalau nali wab gini sirpiya dari. Owi baba kondi bangi. Konya mindi. Dode ne dia bude bawa. Bangga komandan ibu kota. Owi jane more nari dewa baba para mencari sana berkenan. Konya ali berasa. Usim begini ko hali ko jaga. Konya malam bambado. Bohoni jine ko hali ko jabe ko nyan kaga balde yimi jine ko hali ko jabe jari sana wati en ko jabo ko tudo hali
Thank you.